Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Piindi TV en garte dawal men yewta wiyetede Gando Jaraale. Hande noon ko suno mawɗo gonduɗen sababu eɗen gandi ñande alerde nde dimanche goto e mawɓe leyɗel Afrique mawɗo leydi Mali mo ganduɗa 93 ha l'an 2002 eɗen mbawi wiide Ibrahima Boubacar Keita ko kanko hawri e ladial. Ibrahima Boubacar Keita ko jikke coyɗo mayde makko kawgol makko e ladial to Bamako laamogo leydi Mali eɗen mbawi wiide ko taƴamɗeral wayi oɗo gorkajo holko saabi ɗum gila nde waɗa coup d'état o itta e laamu ngu fay ñallagal hande hayso sokaka ha laaɓi haqqille makko de yani kanko Ibrahima Boubacar Keita wonki makko no waaja e kala saaha ko ɗum saabi nde séria o kadi taƴi leydi Mali to banggue koppareje imowa e banggue tajje keeri weeyo ndiyam e leydi ɓeydi wonande mo caɗele sababu nde ɓiɗɗo gorko mo yakuino Karim Keita nanto leydi Côte d'Ivoire koko ñaawa kala nde arti yo jagge soke e gueɗe makko goɗɗe ɗe ganduɗa inon toon koko loŋi aljuma mo ganduɗa ɓeɗo bandiraɓe noddi Assimi Goïta e wondiɓe muɗum ɓesgu Mali foof nana yaadi hen o andi kadi CEDEAO o ko wi ko so jaggi hen Koyta jaggiɗo wiɗo ina wawi addude ha joni caɗele kono jikki coyɗo sen garti ko ɓuuri yominade Ibrahima Boubacar Keita tugi ñande aljuma nde fay aset nde ha yetti alande o sanki e balɗe gadiɗe ɗe tawi o natti ñamde ko ñamanno o natti ñamde no ñamanno o natti yewtude no yewtutuno o natti janggude defte ɗe o jangganno wonki makko kala nana waaƴa Mali mo ganduɗa o laamimo o dañani hen wone manda goto timmuɗo ɗimmo o gasani o waɗa coup d'état jikki coyɗo o ko yaadiɓe makko ɓe ganduɗa wallidiɓe makko hayso yalti kaso kanko nana jagga ɓuɓen hewde na mbaɗa e kaso heddiɓe ne jaltina ɓesguji mumen nana goya ene mbiya yo Allah faw hakke amen Ibrahima Boubacar Keita yo Allah yaafu konngol ngol na hen biyeteɗo ha joni Soumaylou Boubay Mayga mo ganduɗa wonino jaagoɗo makko kaltinaɗo ko fate ndenka tumanoɗo ko fate cogguji e laana ndiwawa makko ɓeydude kalis ha heewa oɗo gorkajo oɗo saaha joni koko Dumba dumbama guel ñande nogas jeegom août ujunnaji ɗe nogas goo nana soka oɗo ɓesgu muɗum kala nana e caɗele tan wiya ko kankone sababu o gartane bandiraɗo debbo biyeteɗo hono Bouré Fili Sissoko mo ganduɗa ɓesgu mum no teska e dawgol leydi Mali oɗo debbajo gardinoɗo mawɗo leydi no fewi no fewi oɗo debbajo kadi nana waɗama sous mandat de dépôt waɗanoma guila e l'an 2014 sababu nde tumanode ko fati e badboniyankagal to banggue ha joni koppareje wadde Ibrahima Boubacar Keita ina wonde ha joni e jikke coyɗo sen garti ha joni e ɓurnoɗo wonde neɗɗo ballidiɗo makko joom doole joguinoɗo kisal makko neɗɗo gonnoɗo noppi makko woni juuɗe woni koyɗe makko biyetenoɗo Moussa Diawara gorko tiɗɗo no fewi oɗo gorkajo ko kañum joguino ko fate ñukkindegol hono renseignement e saaha makko ko kañum wallannomo oɗo gorkajo renantunomo hakkude makko e caggal leydi e nder leydi ndi oɗo fattuno badboniyankoɓe haɗanno ha joni janguji Moussa Diawara woni directeur mo ganduɗa joguiɗo ko fate sécurité publique leydi Mali addinama gueɗe kewɗe to Bamako togui dumunaji e jawtude ɗiya sen ƴeewi oɗo général oɗo saaha joni koko jagga kañum hoore mum nani soka Moussa Diawara mo ganduɗa ko neɗɗo timmuɗo no wonno yantude e o mo ganduɗa bandaw e yantude e o mo ganduɗa kañum woni hono Moctar Van ɓe kala no jagguirano e dumuna goto kono kanko ha joni omona jagga o woppaka wadde o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Boubacar Keita ko taƴamɓeragal itti fittano muɗum gartan e Moussa Ismaïla Touré mo ganduɗa kañum joguino kala ko fate ɗanle makko ya garta makko ɓattiɗo mo cirlediɗo jewtiɗo makko oɗo gorkajo ɗen gandi ñande 5 octobre ujunnaji ɗe nogas goo oɗo gorkajo kadi jaggama nana waɗa sous mandat de dépôt ɗo kadi ko jikke coyɗo garten emo ganduɗa ko Mohamed biyeteɗo Mahamadou Camara oɗo gorkajo sen ƴeewi kañumne wonno jaagoɗo kaltanaɗo ko fate caktirɗe joguinoɗo konngol makko neɗɗo ballidiɗo makko jamma e ñalawma subaka e kikiɗe
oɗo gokajo ɗen gandi ko neɗɗo woni directeur de cabinet jaafoɗon ko directeur de cabinet e han wonde ministre oɗo kadi tumano koye coodgol laanandi o makko hono kalisaji wohlide signature uji e ko nandi hen oɗo gokajo ne ko jaggaɗo soka kono fof dey ɓoye musamo adde taƴamɓeral ngal ha fittande makko yaadi hen ko kayem Keita ɓii ko mo ganduɗa eɗen gandi mo joguino jikki mawɗo e muɗum beele wona bawɗo lomtade mo janggo oɗo Kayim Keita eɗen gandi dille mum kewino e leydi Mali ñamgol mum jawdi e balboniyankagal mum e bojoŋagal e nder pijoloji e ko nandi hen ñande 2 juillet 2021 oɗo gokajo ina wayno ñawana wonde kala ɗo yiya yo jagge kanko Kayim Keita o soke wadde sen gatte Ibrahima Boubacar Keita e jagol jaltugol makko aduna ina yomini ɓe mbiya o salimani hay safrade yaltude yaade caggal leydi gam safroyade to yahanno to Dubai walla to Qatar ko nandi hen sababude o anci gurdam ha laaɓi kuddeta mo waɗa jikka mo malnaɓe joguino e makko so laaɓi mo fewno leydi o fewnani habde e rébellion e jihadiste en yaade banggue rewo ngo e banggue funnague o wallide o waɗani ɗum ha laamu gasi e juuɗe makko o waɗama oɗo kuddeta taƴamɓeral ngal ɗon ina rewmo ha joni woppani ina rewida ha joni dendalngal wallidiɓe makko ɓe o yadanno kanko Ibrahima Boubacar Keita mone hewɓe mabɓe nana jalti leydi ndi so garti ko jogoɓe sokede wadde mbiyen balɗe makko gasi Allah haalni ɗo kono eɗen gandi omo yaade taƴamɓeral ha ko ɗum saabi ko sakkiti ko ɓe mbi way kono ko bartiɗo ni o sali ñamde e yarde e safrade e wadde ko waɗanno ko kala Mali arti e caɗele ɗe ganduɗa CEDEA o taƴima ɗum ɗo uddirten ma e garten so Allah lamɗo jaaɓi CEDEA o taƴima leydi Mali garten to banggue Sénégal ko ɗum woƴi en saabu fedde hendinde hoɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe e nder leydi Mali Sénégal naaɓe ɓuuri hewde hen ɗon foti ƴewtede Sénégal e Mali ndenduno fédération du Mali ko adinde eɗen keeɓa jeytare Sénégal e Mali enen mbaddi kewol ɓuuri wawde waddude ha joni ya garta kono bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe sen ƴeewima en taw ko bandiraɓe kalata ko mi wino koddiɗo ma hay saɗa jogui étage aɗa jogui milliard uji hirade e bottari wattu hakkille koddiɗo ma joom suudu huuɗo walla tiba mame sohludemo hay soko ñalawma goto to banggue hono CBA o holliti wonde to banggue faggude e l'an 2020 saabu bandiraɓe heeɓe cikkata so Mali taƴama Mali ma dañ caɗele kono Sénégal ne ma dañ caɗele e l'an 2020 Mali naɓe ko nanne Sénégal to banggue koppareje woni 478 milliards temedde nayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati milliard mo ganduɗa ɗum ɗo woni ko naate leydi Sénégal ina ummoye leydi Mali so qimama ko ummoto fayis e leyɗele goɗɗe kala to banggue faggudu Mali ɓuuri wawde nanɗo faggudu to banggue ya garta e banggue transport e ko nandi hen ko wona ɗum ko so tawi CEDEA o taƴima Mali mawɗo leydi Sénégal mbiyen ina fonno wasde yawde haalde ƴewde sababu nde en gandi Mali jimane e maayo hango heɓanno marchandise muɗum ko toon to leydi Côte d'Ivoire walla ɗo e leydi men Sénégal kadi eɗen gandi port Abidjan toon to port Boye toon to ganduɗa koɗo Abidjan ɗo e to Véredi sen ƴeewi e port mo Dakar ko kañen gonno fasiraɓe goni concurrent ji wadde so tawi watti hande o Mali watti ƴettoyde marchandise muɗum toon to leydi Guinée Sénégal kadi ruttota caggal to banggue ha joni faggudu ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi e nder ngal ɗo taƴodiral Asimi Goïta salade muɗum no doole mum ponno yaade ɓesgu Mali e yonta militaire en wiide mamin mbaylu leyɗele Afrique min jaɓata mawɓe leyɗele ndiño jahata Allah andi ɗo faya ma en gartan sallah lamɗo jaaɓi bandiraɓe ulde tan ko wiide so tawi keeri uddama ceylagal Macky Sall président de la République e Ibrahima Boubacar Keita ceylagal makko e omo ganduɗa ko Alassane Dramane watta wewrede makko beele maɓe jaa holno ɓe jogori yawde soɓe jahani beele ɓe peletaki Gando Jaraale ko ɗo haɗata ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi